Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Esam no mbaɗɗa? Aɗa selli. Notte esam. Oɗo won jam kan siro. Ɗi wadde ñande fof mbeɗa fotta e makko laawol mi annda. Kanko wonɗo? Oɗo den hettinimo na monsieur debbo Sireno wonɗo? Aissata jeyi ɗum ɗo? Mi andani de gorko en jangirde ɗumɗo. Ɓaari en janngani eso men gorko no janggi ñande fof mbeɗa yiyamo ɓama bikuji mo kippo e wutteji makko yo waro janggana men ɗum ɗo. Ibrahima ar darana men ɗum ɗo ɗum ɗo woni hen ko jam Ndewon jimi kaɗo danol. eɓe sam yawe amen wuli mi yiyata. ha Idanno musam. ano mayi Aissata koko maayi e sam woni koye suudde men i jamana Aissata pottumi jon joni janggo yo kay mayani yawe amen e sam ko woni hen mbal jam ha onon ko woni ga ya isira sana tan ɗum ɗo monsieur debbo Aissata eno addi yo e sam janggana men tan de e sam ne woya mala anda e sa gorko janggani eyyi daranam sira ndo ko weltare noddinen ndo ko na bojji weltare ndo ko résultat Aissata woni ɗo ha o dañi omo yaha leyɗele Brésil ɓe mbaroyamo toon ala omo janggoya ya dow yimɓe waɗeɓe to gonto ɗum mawama mimi yehi yo a jarama ma ɓernam de ɓuuɓi ha foɓɓanannomi an sa dañi jam rento sa dañi jam rento sa dañi awa jara baal jam baalejum an joni ko école toni galle gonɗa ina an ko école toni galle gonɗa ha jonta jogo wala téléphone kadi joguiɗa oɗo den jogui ni wona ko école weeɓa onon kam aɗum hande kam caggal ke ɗon so mbawi kam jongi mo sodamo hettiname caggal on gala ma téléphone hettiname caggal ne hettinmo caggal an koye haala ma téléphone hettitame caggal ene hettinmo kay caggal ko haali ko hay ko gonga enen ne neña ko ɓe baala kay wona ɗon nafikina na wuttuma ko haala ko mbiyami ɓe moƴƴi ko an ya yiɗ nadde hakkude men kono mbaɗam oɗon naafi wawa nadde hakkude men heddoro oɗon naafi o min ni mi hooti ɗuma jotta ala min yeyi téléphone kala te fuɗa oɗo kam jam garɗo fof kanko haala jam somi yeyi mi wiyamuno hay jo somi yeyi taw e o ko toon basira faro koɗa soda jam ham wiya somi yeyi mi hande awa jarama hooti jarama an to janaba woni ya si amni somi tan ɓernam nde taƴat mi tawne oɗo ami laabi ko jere kam kalten malano mala kay mi ko haali mo yiɗo ko kustum ko mi naafi jam haw an tamam tam
leyɗele waɗeɓe to janggude sirane resama joni mbiɗa jogui ɗon taniraguel men hono ɗi sira garnomi ko ñamla kam ujunnaji ɗiɗi ñamla kam mbiɗa yami nannamo l'école ujunnaji ɗiɗi iyo mi wawa tan suppogu a wawa wata wonde wona salima jangguinde sukama maɓe garɗo ɗo wino jangguine fof kadi caloɗa ñamlami nannamo école a wawa awon mi yeehi a jarama ha ƴeewe tan oɗo haalat ko so école waɗi nafoore aɗa aranno ñamda ujunnaji jawum mbaleji jawaji to bisimilla jooɗo mbaɗɗa a arti ujunna ɗiɗi yonna nda jawɗa ngara nanguede wuli mi yiɗa leeɗa jahan fofti yo salon nanguede ko Aïssa tani eyo eyyi a neldi kam 6 millions ha eyo yo wallitire ambulance uji ɗiɗi l'hôpital suudu kesima he école he eyyi wallite janggoɓe eyo foras uji mbaɗa e wuuro he eyyi mi nani a jarama no feewi Allah lomti ɗum kam meɗa anndo gueɗɗo cukalel jangi waɗanam wuuro ngo aswala mawɗum inde ko a jadduna kam ɗo haaji eyyi Aissata ɓiire Amadou Bawo eyo jadduna kam 6 millions o wiye mballiten ambulance uji ɗiɗi l'hôpital eyo ma hen cuuɗi keesi école mballiten janggoɓe mbaɗen force uji e wuuro he joni noon kalis o nanɗo sago Allah sago mum eyyi ɗum koye bofine bala hen yo joomi noddan jeynowo yaha e wuuro he no yeyno kam eyyi alo Ibrahima eyyi caggal yimɓe juuliji ala tara 17h pile gara mbiya wuuro ngo er kawre gallam ɗo ñallene jam joomi mi haari awa Barbat aɗa ñamal liba ñamal leydi mon kewɗo lablam wuro andi kam ɗo ko jam koy jowru wi caggalle juuɗe ala trace Allah jaɓi suka e mawɗo debbo e gorko yiya sawdir galle makko eyo wuro jowru wi caggalle juuɗe ala trace Allah jaɓi suka e mawɗo debbo e gorko yiya sawdir galle makko eyo wuro jowru wi caggalle juuɗe ala trace Allah jaɓi suka e mawɗo debbo e gorko yiya sawdir galle makko Bayram ko jayta ha jayta jowru wi caggalle juuɗe ala trace Allah jaɓi galle makko an de no moƴƴo e takay legal am yalli jam yalli jam yalli jam Barbat Ibrahima Ray ana suwa an Ibrahima kandi ya foni ya hay laabi tan ni mutiro rewbe laabi o ka suwa awen puɗɗa ko bay makko ala wonde mba fuɗɗa jaggal makko
haajuji kewa but Beɗa fof mbiya haajuji ke haajuji ke dow ɗum tuma koye hawri jam ñalle mo tan a addi men ɗo tan ko jam tan jow amino noddi wuro noddi ɗum so dalla tan eyi ko haaji seeɗa noddirgol moon eyi kono ɓinguel men ɓi Ramata Ba jangganno ɗo jangdi mum wattade perdire on neldi men ɗo 6 millions neldal ɓuccal koye ballotir wuro ngo eyi ko monsieur debbo arnoɗo haalande kam ɗum aw monsieur debbo haala weɗi joni kay ke hunko jomum monsieur debbo bisimilla ma. Assalamu alaikum bandiraɓe jam ñalle mum jam e kisal e wertare addu men ɗo ko ɓinguel men ɓi Ramata Ba beteɗo Aissata gonɗo Belgique neldi men ɗo 6 millions eɗen ballita ambulance sukkide l'hôpital ballitan janggoɓe ma hen cuuɗi kese école mbaɗen forcé wuro he joni noon wi kaali kono yen puɗɗore joni noon kaali so nani sago Allah sago eyi janggo subaka Allah jaaɓi Ramata Ba ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo ma wuri wuren ko wuro fof sago Allah sago ma wongal mbatten ene juuɗe assalamu aleykum mon bandiraɓe eyi ko jami kisal e weltare adduno men ɗo joni ɓiɗɗo so wuuri wuro fof ɓiɗɗo so wuuri wuro fof joni kay jowuro onon woni babiraɓe sago Allah sago ma no mbaɗir ɗon fof an jibini mo a ɓoy jibinde eyi janggo subaka Allah jaaɓi enen fof debbo e gorko suka e mawɗo je kawren sahal wuuro to ƴeewen to nokku moƴƴo hewɗen ɗo makko herde eyi jowru ɗuren joni kay ala duuɗu ala duuɗon ala duuɗu eɓe dow ala duuɗu eɓe duuɗu ala siritare janjira rolo lari jangare ko gonduɗa ami amnata ami ami ko gonduɗa yaweyam noon takki yaweyam ami ami mi an ko gonduɗa ami ami ɓesmani musa ko ñamɗa ha ami ko ñamɗa ami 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 komi reedu ha komi reedu mi an hamo wanma reedu ami mi an min mi igi to e mercenari tawfiga ɗeɗo men ɗiɗi gulali gollu ami ami ko gonduɗa ami ko gonduɗa ami jabomi ko geramat komi reedu ala kanko jibinma ɗum kalanno mami gila adana janggi sukaɓe ma calda aɗa hokkaɓe téléphone ngaji o feroto ɗo neɗɗo hawti goɗɗo jibinɗemo abadan fofnata mi haalimama halpulare ne kaala o jibini ɓiɗɗo sali ɗum jagginde jogori ɗum ko jenggi nani an joni darɗeɗo caɗele ɓe ɗoni kenen ɗo jo inani immude e loptal